bandiraɓe min calmini moon Vindere TV le monde en miniature hande gonɗen ɗo koye nokku en wiye Bonjiwali addana men arde ɗo noon ko abbade sukaɓe fattam lamiɓe ko mbaɗata koye ene memo ene yiyo woni Youda e Dave jarani kadi mbaɗe hen commentaire saabu ko ɓuuri holliri hawleɓe pular mbi so tawi meccal ɗiggi foftina jomum eɗen gondi e musidɗo fattam lamo woni Amadou Won gorko moƴƴi Yallah Palil Dande Maayo ko waddude mabɓe yewtere fattam lamire ko ardi pop min beltima e nde jaɓɓiɗo min ɗo henna e Bonjiwali wuuro ngo jeeyaɗon kono onon hande on natti tan jeeyde e Bonjiwali kono national en kono international ko fof en ndendi on ko ardi fof Youda calmina bandiraɓe eyyi assalamu aleykum bandiraɓe en jetti Allah ne kewno e wiide ni towɗo cembuɗo tawi kadi ko ceebiɗo bo asugaji kamɓe pittali gone e junggo muɗum badirono wellira ene weliri ɗum en juule nabi woni ya rasulullahi bajjo aminata kam abdoullahi eliman lambiya eliman al mursalina en jetti nene nde wonno en jetti baba ko adi foof eɗen jetta diwan o foof eɗen jetta fulɓe wiyoɓe mbimi wimi kam e wimami e woɗɓe kadi min jettima kadi an joom sababu o nde wonno haala pulaar mbiya so tawi woni neɗɗo yettata Allah wawa yittude sababu ɗum noon min jettima min mantima kadi min beltima nde wonno neɗɗo wawa weltade ha wiya kaɓɓe kam nde wonno anda holde haɓɓitte min calmini kadi renndo ngo foof kadi min mbima kadi bisimilla ma ɗo e Bonji min mbima ɗo bisimilla ma ɗo e région de Matam département de Kanel arrondissement de Horkodere commune de Bokileji kadi ko Youda officiel mo ganduɗon salmini on kadi juurima on machallah min beltima Dave no gorɗa ha kam mboɗandi ceerno Oumar assalamu aleykum ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami mi salmini moni kala to salminte weltoɗo mi salmini ɗum ɗon ceerno Oumar kadi aussi kadi mi salminima mi salmini kadi gardiɗo ma woni Amadou Won kadi mi calmini kadi boɗɗo sababu o woni docteur Saydou Sow kanko woni sababu o kadi wonnimi kadi weltare mawde immadema Dakar ardema Sinthiou Bamamɓe immadema Sinthiou Bamamɓe ardema Hunare kadi yettadema ɗo e Bonjiwali sababu nde Dave e Youda aɗa wawno wiide yomin gimmuɗo min gara toon yimɓe mbaɗa ko poɗɗen wadde ko kono mbiɗa ko ala a accaɗa haajuma hamuji ma foof gimmuɗa toon gara ha ɗo e Bonjiwali mbadda e Dave e Youda émission ɗum noon wonnimi weltare mawde no Youda wiiri ni neɗɗo wawi wiide welto ha wiya kaɓɓe kam donc nomin mbawi tan komin beltima kadi bisimilla moon ɗo e Bonji ko woni Dave e Youda Dave e Youda ko sukaɓe dariɓe sukaɓe daraniɓe kadi pulaar arɓe ittude stress min gari e TikTok he waɗi duuɓi seeɗa min gari hen min tawi hen ko heewi kono minen noon min gari min mbi pourquoi pas min garta min mbaɗa ko meeɗa waɗede min ƴetta lawol amen taw min ñambani hay goto min gara min mbaɗa jalnika nde wonno hande yimɓe ne keewi caɗele ko fati stress a yiɗo neɗɗo hande lelo sellani en yaltina vidéo Dave e Youda ene daara kadi ko ɗum noon wonno hen fandare nde kadi fandare amen kadi yimɓe foof ene jaadi hen hande fulɓe foof ene jaadi hen woni fandare amen tan ko weltinde bandiraɓe fulɓe kadi fulɓe kadi yo belto hen eyyi Dave e Youda noon ko fuɗɗiɓe tan ganduɗa hoorema guila to musno hande ari ha ɗo yimɓe foof ene jaggi hen Youda namdal ngal wonata ko holno garduɗa e art par ce que a finani tan gonɗa artiste neɗɗo wasata wonmo yi wasata wonko daari waɗa ɗum intéressé ha yiiɗi ñemtinde neɗɗo exactement pour raɓide tan holno Youda ardi e art eyyi Youda arde art waɗani compliqué parce que tout ko no mbiye rien n'est facile mais tout est possible voilà donc min guila mbiɗo jangga mbiɗo joue affaire comme no théâtre uji somin guddi école dal somin guddi école amin mbaɗa affaire théâtre uji affaire uji ɗon mais hunde ko hunde weldemi dal par ce que hay Afrique centrale nde gonnomi toon nde mbiɗo waɗa affaire e comédie e français mbiɗa jalna yimɓe mi haala ɗo mbiya kaari waɗi ni kaari waɗi dani yimɓe gona e jalde affaire uji ɗon adda minen mbiya ɗum daari ɓaleji dal mi daari tan yimɓe ne jalla affaire uji ɗon donc noon ha waɗi un instant gartumi ɗo en tawmi ɗo kanko Dave omo waɗi TikTok min kam affaire TikTok mi en mbiɗa joue ɗum mais wona gandu ɗum ha 100% quoi en fait donc noon taw mom uddir compte makko omo waɗi hen inde makko omo joue TikTok mbimi pourquoi pas yimɓe toujours aɓe joue TikTok pourquoi pas enen mbaɗen vidéo ƴeewen holno waɗirta holno wayata par ce que hankkadam monde o wonti monde cinéma wonti monde hankkadinam voilà
chacun fait ce qui ko are ɓernde muɗum dal ko yoni ɗum min ngari noon min batti wadde vidéo ji min mbaɗi vidéo goto min goppiri noon min jarno hen tan ko juste pour une jouer quoi ko joude tan ala juste wona ɗum ɗo wona ɗum ɗo au début ko ɗum wonno mais nde ha ɓooyi aɗa andi hunde foof mbima hunde foof fuɗɗorto ko seeɗa seeɗa quoi eyyi min puɗɗori oɗon vidéo affaire o waɗi viral min mbaɗi vidéo goɗɗo waɗi viral min mbaɗi goɗɗo waɗi bose hankkadinam min continue firti hankkadinam hunde kala ko Allah foda e ma wona tan kala ko Allah foda ɗum ɗo a waɗa ɗum enam ko ɗum ɗon addi ha naatmi hen hankkadinam ha 100% gandum hankkadinam neɗɗo foof e meccal muɗum neɗɗo foof kadi wonko dillinta dal aɗa neɗɗo fof wonko dillinta minenne min gara min dillin ɗum ɗon yimɓe jimin hen kettini min hen kadi jiiɗi min hen kadi mana affaire o min mbini waɗi fayida kala to jaaɗa jaaha e sernaɓe mbima ne waɗi fayida dokkuma duwaw jaaha e patron-eɓe mbima ne waɗi fayida guitta hunde dokkuma jaaha e fulɓeɓe mbima ne waɗi fayida guitta baali guitta beyi dokkuma aɗa ɗum déjà ça veut dire que an ko mbatta ko a wonani e lawol bolngol gonɗa toujours koye lawol moƴƴol kadi yimɓe hono moɗon en gara mbaɗa min caméra mbaɗa min nawmin télé nawmin partout waɗa min walla min donc no ɗum ɗon noon ko hunde gandanɗa hoorema ko hunde fewde ko ɗum tagui min nadde e nder comédie he ha oɗo saaha joni kadi amin jiiɗi kadi ko ɓuuri ɗum affaire def beele no woodi tan gartam memtoɗam jiyotoɗam ɗam ganduɗa ko ɓamɗon liggade ko manan on dañi ɗum hen oɗon ganda ɗum ɗo kam somin ligguinoma ligguey goɗɗo hamin mbawi dañde ɗum ɗi kono ɗum ɗo kam mana min dañi ɗum ko vidéo ji ɗi min mbaɗata ni noon Oumar ko noon ko kewide ko tan min dañani hen en 100% kadi min mbasani hen kadi en 100% nde won noon min dañi hen connaissance kadi min dañi hen yiɓɓe min dañi hen sehilaɓe kadi alhamdulillah kadi on komin dañi hen vraiment par ce que hande kam ko gandodiral ngal woni foof neɗɗo sa andimo tan ma wot ko nafma ɗon oɗon banggue kadi min dañi hen min mbasani hen eyyi ko ni wayi on komin dañi hen on komin dañani hen en 100%. on mbaɗat tan vidéo ji oɗon posta voilà yimɓe ne jeeɓa ene mbiya weeli so tawi dañi hunde totta on wiya yo ballitoro walla oɗon jogui spectacle uji ɗi mbaɗoton exactement holno liggortoɗon caggal on darnima groupe o so tawi neɗɗo yiiɗi yon mbaɗan ɗum hunde ko holno noon mbatton on mbaɗa carte sur la table jooɗoɗon mbaɗon contrat e ko nandi hen e ko nandi hen walla ko mbiɗa mbiyata neɗɗo o ko dañƴa fof tan ala probléme tottu min eyyi aɗa andi hunde foof no waɗi no yarata aɗa andi haala pulaar no mbiya ɓakke mayre guila kecce aɗa wonda ɗo e neɗɗo gandodiron guila so a waɗa hay hunde ene jaggi hen walla oɗon jiiɗom guila e début o jiiɗom guila e début o oɗon ene wannoma soutenir guila e début guila wonani hay hunde guila hay goto andanima yeehi noon ha certain moment yimɓe gandima kanko ne o woni goɗɗum noon o yiiɗi mbaɗnama hunde oɗon déjà ça veut dire que onon mbawi tan liggodirde gati neɗɗo foof ne andi ko goɗɗo yiiɗi par ce que min mi wawi widemo ya hokkam ɗum ɗo en tant que enen nde goruɗen ɗo ni par exemple ken yimɓe ken sehilaɓe ken musidɓe eɗen gandodirno guila deve yuda o arani kadi ene gasa kadi taw eɗen gandodirno kadi hayno deve yuda o ari nde guila e début ha à la fin ha joni to gonɗen ɗo donc noon jiiɗa hunde mbiya min mbaɗan ɗum min mbaɗne tan ɗum ɗon ala probléme mais ɓuuri wasde wadde ɗum ɗo foof ko par exemple ɗo joni minen nomin goruɗo ni amin mbaɗa guila ça fait 3 ans walla 2 ans amin mbaɗa amin goni hen mais aɗa yiya aɗa andi komin mbaɗata ko no yooɗi aɗa andi haala pulaar mbiya ko yooɗi ala darnam aɗa andi komin mbaɗata ko no yooɗi ene feewi machallah mais caloɗa e nder hen wiide min ene yooɗi walla ene feewi donka ha ƴettude numéro ma nodda min pour wadde min félicité goppa ha haajuma ara men ñan mum nodda par ce que ɗum no woodi min mbiɗa ɗum recevoir à chaque fois neɗɗo gandanɗa hoorema omo yiya ko mbatta ko no yooɗi no feewi de mais o haalta o watta haydara o deeƴat tan mais ñande haaju makko arema foof o nodduma téléphone wa bon min ko ɗon jeeyami vraiment ko mbatton ko no feewi ene yooɗi mbiɗa ɗon suivre mais mbiɗa jogui ɗo programme goto mbiɗa no mbanno kam en vidéo ɗum ɗon wona mbiɗa sikki wona hunde fonde wonde dal yimɓe waɓe noon peut-être ko yoɓ naggam walla holno mbaɗoton bon e yimɓe waɓe noon ene waɗi kosiɓe en aussi ne kaldorto sa noddi kam ɗo hannde a wi kam wannam vidéo min mbiɗa yima ko ɓooyi mais ko hannde noon joguimi e temps noddudema kono mbiɗa yiyanoma ko ɓooyi donc noon mbiɗa jogui ɗo programme pour yidde mbaɗna kam ɗum ɗo mi haalanma prix oui parce que ko liggey am hankkadinam neɗɗo ene heewi dañde fayida
ha fayido kuftiden aduna Allah o fof mais ɗon ɗo jibinaɗo jomunen jawani wadde accepté neɗɗo woni ceerno woni artiste woni jaydiyanke kala ko wawi wonde ko ɓuuri ko hewde neɗɗo jibinaɗo jomunen jawani wadde ɗumen accepté ko ma yahata nagadir ha jomum watta nafde wuro ngo nokku o fuɗɗo artande ɓiyumen wiya ko ɓiyumen holno gurduɗon ɗo e bonji ɗum jibinɗon ɗo e gure tariɗe ɗe ɓe nangi on kon ɓiɓɓe tan bon kala ko mbawɗon wonde kon ɓiɓɓe tan walla haɓe battori e gueɗe batton ɗe eyyi ɗon kam kadi hamin jettaɓe ɗon boñinaɓe koɓe yimɓe moƴƴuɓe vraiment kadi guila deve yuda gimmi kamɓe koɓe nanguɓe hen haɓe jokki wadde abonné haɓe jokki wadde partagé comme no neɗɗo foti wadde haɓe mbaɗa ɗum ɗon e yamen kamɓe min ngala ndudunoɓe oɗon banggue ɓe gara guitta jawɗele mumen ene mbaɗani min ya 2 ans ko heddi ko mi wona gueɗe yimɓeɓe jaɓata jabtorat par ce que mi wonko wona ma so ya ɓoyi tan hankkadi mon fof ko wiyanno ala ho ha ɓo arta wima eyyi ko wayno neɗɗo joni oɗon jokkodirno guila avant après noon ene darma ene wamma simi andi wona ma kono jaɓata andinde ma ko wona ma ɗum ɗon ko si ha ɓoyno hankkadi yimɓe hankkadi ene gara ɓeyne gara mbiya poddo e dv yuda ɓeyne gara ene guitta jawɗele mum e dokka dv yuda si ha ɓoyi tan woɓɓe kadi jiya kadi selnoɓe kadi jiya kadi gara kadi mbaɗa ɗum ɗon e kamɓe kam vraiment koɓe jagguɓe hen kamɓe boññinaɓe ko takki bonƴi ko taari bonƴi kamɓe haɓe daara mbaɗa min suivre haɓe mbaɗa min abonné haɓe mbaɗa min partagé kala ko neɗɗo ne waɗa ɗum na kamɓe haɓe mbaɗa ɗum ɗon minen min jiyani mabɓe espace hakkude amen e mabɓe so Allah minen min jiyani mabɓe koɓe jagguɓe hen kamɓe à 100%. d' accord Yuda neɗɗo kala meccal ngal gonɗa e wadde so tawi wonko dañata hen ko memoto ko yiyata ko waɗi nafoore wasa ene waɗa obstacle uji mawɗi manan ene daro yesso ma onon soko tawi ene woodi perguitte ɗe ganduɗa ko ɗen kewi darade yesso moon holko wonata adi sagal a dañaɗen caɗele tan surtout au niveau de enen ne gurduɗen ni par ce que des fois enen sa yi yimɓe hande hewɓe en ngala e wonen certaine affaire uji ko enen jogui haaloɓe haalullaji ɗi peewani woni hollum par ce que hande sa ƴeewi yimɓe men hewɓe aɗa daara fuutankoɓe hewɓe mi ƴetta exemple tan ngala e jour uji bal men mawɗi haysone hen heewani sa ƴeewi ɓe ngala e jour men théâtre mawɓe haysoɓe hen ɓe keewani sa ƴeewi ɓe ngala e yimɓe gandanɗa hoore maɗa yimɓe laamu taw ko yimɓe mawɓe haysone hen ni heewani ene hen ni wiyataki ala hen kono heewani holko tagui ɗumen am ko wonata puɗɗoɗa hunde wiye wonata ɗum ɗo wawa wonde ko mbiyami nane ko tan rien n'est facile mais tout est possible mais a fuɗɗoto ɗo hunde tan mbima wonata ɗum ɗo kay wata endu ni wonata mais ata endu taw d' abord sa tawi wonata goppa mais ko ɗum ɗon tagui yimɓe hewɓe ne jogui probléme minen au début sa ƴeewi nde min puɗɗi nde min o def mi arat makko des fois min foof mboɗo laawi par ce que aɗa andi pourquoi ɓurɗo ɓattademi waɗata audio ji ene haala woni certaine affaire uji ene wiya ƴeew Yuda par exemple ayno mbaɗiruɓe comportement woni kala ko liggorɗa nanda hen a wawa wonde maçon mbiya aɗa waɗa garam mbubu aɗa ñanto ha jooɗa comme ne élément jumani a wawa wonde n' est ce pas wawa tuura turel a wawa wonde il faut nanda hen sa paari noon garta e neɗɗagal ma neɗɗo foof ne waɗi ko dillinte neɗɗo foof ne waɗi holno yarata neɗɗo foof ne waɗi holno liggorto au début yimɓeɓe mbiyat ƴew Yuda ƴewn waɗ ɗiɗo comci ene waɗa ɗeɗo panloŋeje ene waɗa ɗiɗo laafaji ene hersina leñol ene waɗdani ene waɗdani est ce que ngoɗon miijo sa heeɗima ɗumen nam so tawi woni a ala mémoire a ala mental gandanɗa hoore ma yidde wadde ko mbatta ko est ce que a woppat wona hankkadinam jomum yahani a yahani firti ko par exemple mi yahata Samba yahata enen ne waɗi yimɓe wonko noon woto mi yiya kono annen kayne a yahata sa fuɗɗima tan mi wiyata moƴƴani au début nde min puɗɗino nde min dañi hen caɗele no fewi wona hay seeɗa wona hay caɗele go togosde ko caɗele mawɗe par ce que min personnellement wala caɗele foof ko mbimami ko en général won woppunoɓe mi sababude artisagal pottinimi ko sababude comportement mbaɗami o voilà sababude comportement mbaɗami o cayeji en wutteji en kala ko liggorɗa ko hen nandata force ƴetta teni jaaduɗo hen o mbaɗa on ɗon min ko comédien mbaɗami ko jalni ko mbaɗami mi ƴetta teni jaaduɗo hen o mbaɗa on teni mi ƴetta lone mi oñagal lone wona mi wawa wadde lonɗe kono noon yoɗiri n' est ce pas wona mi wawa wadde laafaka ha feewa ko noon yoɗiri ko comédien on namdi ɗumenam wona mi ala comci pour wadde mais ko mbammi koko ɗum woni comédien on namdi yimɓe ɗon poti famde n' est ce pas mbaɗa ɗum ɗon noon jomum wima ƴeew kaari o kangar on hersina leñol on hersina min en hersina famille en waɗna non wona noon
neɗɗo fof ne Allah windir ɗum manam neɗɗo fof kala ko Allah wima ɗum ɗo wona ɗum ha heɓat ɗum donc yimɓe yo mbaɗ attention oɗon côté neɗɗo kala ko yiɗi goppidemo o yaada hen en tant que ko waɗata ko o yennani hay goto onon fof on jii minen hay goto min jannani hay goto min kuuɗa en hay inde ma sah sa yi amin nanna hen inde neɗɗo ko jomum yamiri yomin mbaɗ inde mum e nder kala ne nanɗa inde neɗɗo e nder TikTok amen andu ko jomum yamiri yomin mbaɗ hen inde muɗum onon beele ene waɗa saaha aɗa andi ene waɗi yimɓe ene mbaɗa TikTok uji kene mbaɗa tan ene gama e daro e jeese caméra ji ene pawa musique tan ne gama e mbaɗa challenge tan e morceau ji ɗi ganduɗa ko hay goto wawa famde kañum jomum ɗum tan woni gurdam munen mais beele onon ko mbatton ko oɗon jertina parfois ene wooda ko kewi taw yimɓe fof ne gandi ɗum ɗo ko kewi moƴƴani rendo moƴƴani diwan moƴƴani leydi ene parfois ene wooda ko kewi taw ɗum ɗo ene moƴƴe rendo ene moƴƴe diwan ne moƴƴe leydi est ce que oɗon mbaɗa sensibilisé ko way noon de eyyi minen kam par ce que hannde sa ƴeewi Fouta Sangara machallah ɓay tan koni leydi kañum ɓurɗo guerte hewde jagol Yamba hannde kañum ɓurɗo marsude guerte voilà est ce que oɗon mbaɗa sketch uji mbaɗi noon gam jertinde yimɓe ɗe ɗum ɗo moƴƴani walla huccinde yimɓeɓe ɗum ɗo ene moƴƴi eyyi minen kam kala façon vidéo min mbaɗi e TikTok kadi kala vidéo momin mbaɗi mi ƴettata tan jalniki ɓolen mbaɗa hen minen vidéo amen sa daari ha gasi ma woodi hen ko ƴettuɗa kala vidéo façon vidéo min mbaɗi hamin mbawno wiide min gandama partout hande ala mo anda men Mali Mauritanie Sénégal hande ala mo anda men international koye mbanno ko min goppira noon hankkadi min ƴeewa hankkadi connaissance min jaaha e guure emin corcorta kaari wonɗo kaari wonɗo kono hatta no min gandirani kala ñande min pini mbaɗat vidéo hay hande mi mbaɗi vidéo hande vidéo amen nan ɗon timmani 24 heures te oɗon vidéo ko kala ko ɗum woni affaire Sangara e ko sensibilisation oɗon woni oɗon ɗum ɗo woni kala vidéo momin mbaɗi ene waɗi ko jangguinta ene waɗi oɗo vidéo jangguinta ko sukaɓe ganduɗa hoore ma oɗo jangguinta ko kadi mawɓe kadi ene jiihen koye mumen oɗo vidéo taw a sellani aɗa wawi kadi yiiden hoore ma jeeɓa kadi ɗum ɗo wiyete usalama musalama et tout ko ɗum ɗon kala vidéo oɗo min mbaɗi holko dokkoton yimɓe taw yeeɓoɓe Windere TV no mbawi ɗum hutorade joni to banggue sketch toxir joni min dokkat tan koko faate e docteur Seydou Sow affaire faate calal ɓelle nde wonno hannde yimɓeɓe hannde kala mo jiiɗa en jogui ene wawi taw ne soomi reefi voilà mo jiiɗa fof ne woyto surtout ma hannde kam cellal ngal weeɓani dal no pamita kadi docteur Seydou Sow ko onon banggue heedi kanko heedanen affaire médecin voilà médecin traditionnel kanko heedanen ɗon traditionnellement voilà hay haɗen ma o sa wi traditionnellement nde won noon ayndi il faut ma o ara il faut ma o arde ma o toujours mbimi ma o yo ara il faut traditionnellement non voilà il faut traditionnellement ɗum tagui mbimi hannde yimɓeɓe hannde affaire réfugie ɗi tampiniɓe no feewi quoi e hayde hirande yuda o nawino Mamadou to docteur Seydou Sow sellama hannde watti yaade koyɗe muɗum way hannde kay docteur Seydou Sow mi nawin toon ma am rawane wonno hannde hikko joui ligue champion hikko joui way mam gorko kanko waɗi passe ni Lamine Yamal ñanden marqué bio def ma nasa siftor macca oɗon mi siftiri woni nde mamu tirno corneli marque no hoore mum nde mboɗo fami eyi aɗa fi aɗa siftorde mam wonno ɗon mama wonno eyi ligue champion joui ɗum hikka o tiri cornel o dogo marque no hoore makko docteur Seydou Sow safrimo non Seydou Sow moƴƴi a faami nden tan wurno koyɗe o safra ha koyɗe celli ɓe dañi macce goɗɗe o tiri balo dow balo won toon ha janggo arti a haali ɗum sowona docteur Seydou Sow hol bawɗon a haali ɗum voilà kanko wawi ɗumen am def a faami par ce que donc noon hay neɗɗo goto o wino omo nawa mamako toon to Pikine andi docteur Seydou Sow tawate ko Pikine yeyi Pikine ridis ay ridis joni mbimi jarani komo immo Fouta omo yaha Pikine ridis yo ha Touba ɗo yeyi croisement dara yeyi yo ha Touba yeyi man kam haalnanimo haala dela Touba non mi haalnimo mbi croisement dara so ari ha ɗon tan yo waɗ contacté to Jeew Fouga Diaw yeyi voilà gasi noon def Jeew Fouga Diaw so ari ha croisement dara dela dara to wira so wonɗo def mo wi ɗon boolu jeegom no goni dow a faami manda ko yangue woni ɗon manda ko inde manda ko réception ƴeeyi voilà ɗon Jeew Fouga Diaw woni ɗo mo wi ɗon docteur Jela Seydou Sow voilà docteur corsement dara jara komo yaha Dakar dem jara aɗani kanko omo yaha France aɗa omo yaha France Seydou Sow ala foti wona omo yaha France omo yaha Jela Endo omo yaha Chine def omo yaha Dubaï omo yaha def wono yara tan ko Libi
kono kadi yuda mbiɗa andi to wundo kadi o haalani refi o kono mbiɗa andi kala refi mo wawi nawde to docteur Seydou Sow ene wawi safrudemo docteur Seydou Sow kala refi mo gunduɗa sa holli docteur Seydou Sow on wawi safrudemo ɗon ref walla saabu so hokkima leɗɗe makko ne moƴƴi ha maayi ko leɗɗe meɗen ɗe guurtan leɗɗe men ɗe gunduɗen jamma ñalam ko ɗen Seydou Sow safrirta kanko docteur jogi cottorgal on wawi widema jeeyaɓe kiiɗo wadde ɗum ɗon jara fof nen ɗon wawa ko ɗum cottorgal soccoɗa cella fof nen wallay eyi ko ni wayi eyyi way moƴƴi joni kay def joni ni mbatten joni mo mbinɗa sellani o wimo goto yaa Dakar yo hat Touba korosma dela dara kabine makko nan ɗon o safro ɗon docteur Seydou Sow ɗo kadi mi haalama def docteur Seydou Sow kanko wona safaro tan kanko ko rendu laaƴi aɗa def neɗɗo rendu wata laaƴi ala ko donkuɗa wadde ha ko mbaɗa fof fewat mbaɗa fof fewat yo rendu ha laaƴi sa moƴƴi tan mbaɗa fof fewat anin def voilà tinno wimo yo hat ɗon yo hat Touba ɗo jango ya ha Dakar de kadi enen kadi e DV Yuda enen jiiɗi kala jecciti enen jiiya ko wayno docteur Seydou Sow en enen jiiya ko wayno no ceerno Oumar Koumen Oumar Dor Koumen voilà yo voilà def ena walla par ce que min somo retiro mbo wiya docteur Seydou Sow tan min kulata wallahi gon DV Yuda kulata gon par ce que gandanɗa hoore makko kamɓe nangui hen par ce que kanko hoore makko o wi kanko so juuli salaw o vidéo ji DV Yuda o yeeɓa gonga def mata anda def pular tan wima def so tawi woni junggo nane dande ɗeɗɗere yawtay jam ha joni def ɗeɗɗere yawtay ha joni ɗanay yata waɗana hiɗo Yuda jam def mi mbatta pular wi Yuda pular wi kay ɗo sade pular wi tama corrigé i def joni an an pular wi pular wima kala ko oto ɓoye dogde ma yetto hunade matta ɗo panani galle Oumar matta ko panani matta ko panan duuɗi ala def taw ko panay so pani kayo tagunar def taw ko panan duuɗi so pani min waɗi wiyata waddemi haala aɗa wiya waddemi haala pular wi waɗi min affaire pular wi a wawa waddimi haala pular wi def a faami pular wi ma def kala ko jungo ɓooye gaska def ko jam tawi toon def yaro wona dasol won nder to yaro wona soore won nder to so soore woni nder to wona jamde warata boyata kon adde pular wi ma nokku longel fof faami ko marani ha rawan Yuda accana ala def ala tawrgani ha rawan sa ni rawan kay def ko fanda ko mo sa ni rawan ga hokkat hakkat rawan ko def voilà donc non ko non